No njiirumi ɗum ni no heewi. Ko ardi ko fof ko matière correctionnelle. Ɓaade ko matière correctionnelle, il faut yimɓe ƴeewa procédure o holno yaari. Est-ce que procédure o rewi laawol walla procédure o rewaani laawol? So tawi procédure o rewi laawol rek, procès o rewat laawol. So tawi procédure o rewaani laawol tan, wadde procès o rewata laawol. Wadde noon, so tawi hannde ari haa yettiima e jugement, ko sukaaɓe ɓe mbaɗaama relaxé, mais sous surveillance de leurs parents, firti ko wadde jugement o, procédure o rewi laawol. Tagi ɗum rewde laawol, parce que déroulement o du jugement correctionnel o rewi laawol. Tagi ɗum rewde laawol, parce que l'administration de la preuve ari, addi débat ji, rewi laawol. Tagi ɗum rewde laawol, parce que les plaidoiries, quand je parle des plaidoiries, donc avocat ji ɗi mbaɗi liggey mumen, rewi laawol. Tagi ɗum rewde laawol kadi aussi kadi, ko ɗum walliti juge o e nder conviction muɗum kañum, en tant que juge, nder conviction muɗum, waawde ƴeftude décision mo ngannduɗaa ko décision jogiiɗo importance e nder société o. Parce que juge ko ardi ko fof, waɗata ko, jogii ko rôle de défense et de régulateur de la société. Alaa droit jiiɓde société, alaa droit oñde société, jogii droit ko réglude société. Donc so tawi en keɗiima juge o no haaldiri ni e décision mo rokki o, firti tan kanko ko liggey makko o nooti, liggey makko waɗi. Ɗum noon alaa fof ko mbawata waɗde so wonaa weltanaade oɗon décision. Alors, wona ɗum ko sukaaɓe tokosɓe, ene kadi addeede ɓe ko wiyee waɗeede ko wiyetee audience spéciale, ene kadi hol kadi ko surtout to bannge droit e justice kadi waɗi. Parce que ɗum ɗon ko c'est encadré. Parce que l'article 167 du code pénal wi ko mineur hay dara wonani responsable. Mineur so gaañi wonani responsable. Mineur so riddi wonani responsable. Mineur so wujji wonani responsable. Donc mineur en droit pénal wonani responsable. Ɓaade mineur wonani responsable, kala ko fawa e mineur, haa so tawi nanngaama, nawaama e, comment dirais, jugement walla audience spéciale pour waɗeede jugé, firti ko waɗde kamɓe e to ɓe jugetee ɗo en même temps, ko waɗaaɓe inculpé, ko waɗa e ko fof ko ittire haa laaɓa cer. Ɗum addi noon juge o rokki décision, wi ma purement et simplement relaxé. Parce que so tawi juge o rewino procureur o, parce que procureur o wonani ɗo ko société o, wonani ɗo ko peuple o. Mais en njii dans les PV, procureur o waɗi honde beaucoup de chefs d'accusation. Mais juge o waɗani accepté rewde procureur o. Sa yi o waɗani accepté rewde procureur o, parce que o juge o waɗi jugé nécessaire ko ɓeeɗo les mineurs, ko haala ɗo ko fof hay dara ɓe ngona responsable. Du coup, hay so ɓe mbaɗama condamné, il faut ɓe duttite e jinnaaɓe maɓɓe sous surveillance de leurs parents ou bien de la tutelle du ministère. Kala ko wona jam ko jam ɓuri. Enen ko jam nganndirɗen, enen haalpulareeɓe. Ko jam nganndirɗen, ko jam nguurɗen, ko jam mawnuɗen. Masala nani heen, kono ko jam waawi nawde société yeeso. Juge hoore muɗum, ɗum liggey muɗum. Juge hoore muɗum, wona mbelam e muɗum, ene waɗa condamné neɗɗo, ene ñaawa neɗɗo yo nawe rutte prison so he, wona mbelam muɗum. Ko mataw hankidi ni, feere alaa tan, la loi c'est la loi. Donc noon kamɓe noon eɗen njetti Allah, en njetti Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, eɗen njetti kadi jinnaaɓe ɓe, en njetti kadi aussi kadi assistance o, arɓe o tawtoreede ɓe, en njetti kadi parents ji ɗi parce que mbaɗaani pression, en njetti kadi avocat ji ɗi parce que mbaɗaani pression. Donc ton o waɗaani élevé, donc ça a été sage, donc ça a été contradictoire, donc en même temps e nder respect loi. Ɗum tagi noon waɗde keɓɗen oɗo décision mo ngannduɗaa ko décision baɗɗo très sage, baɗɗo très satisfaire, baɗɗo très favorable. Sukaaɓe ɓe mbiyeten tan ko yo ɓe njeenu jam, ɓe kippa haaju maɓɓe, kippa liggey maɓɓe, kala ko woni cagarte, hare e musiba, ɓe mbeddo haa laaɓa.